maayo ngo Diida. Ngo woni ɗo ko hakkunde Tumbel Wuro Daawɗo e Guuri Koliyaɗo. Jooni maayo ngo ko ki, a yii lekki ki. Goonga. Lekki ki, a yii no ndiyam ɗam yeeri haa dow. Maayo ngo woni ɗo. Subaka janngo so hawri weli Joomiraaɗo, en fini en taccat, njehen Guuri Koliyaɗo. Wona hankadin en mbayniima Mauritanie naaɓe fof. Machallah. Yettere Allah, en mbaɗi ngillu baɗɗo faayiida nder leydi Mauritanie. Ngillu ngannduɗaa, ngillu jokkere enɗam, ngillu hirjinde pulaagu e ngootaagu, kono kadi hirjinde jaŋde, hirjinde yimɓe ɓe. Ko faati e jannginde sukaaɓe mumen ɗemɗe, jannginde ɓe mecce. Sabu aduna o ne yaha daraaki, so aduna o ne dogga. Aduna ko dogdu, dartiiɗo fof tan yiyata daɗete. Ɗum waɗi hirjinooji ɗi mbaɗa heen, kono kadi waɗi faayiida, sabu heewi to ngarɗen e gure, tawa kadi joomum en ne njewtane heen haa pellita waɗde e duɗal. Goonga. Mbaɗa duɗe pulaar, ɗum ko huunde yettirteende Allah no feewi. Hannde noon, ñande ñalawma aljuma woni mawndi 29 lewru juko hitaande 2025, ko ɗo e Tumbel Wuro Daawda min tawa. Machallah. Ɗum noon ko e gure e jinnaaɓe amen konno gila ko ɓooyi. Hannde no wiyetee ni, hannde kam tigi tigi ngonɗen koye nder Fuuta e Kummbaari. Jabba en Sarmi Awar Suuna, Fuuta toɓe tuɗo waɗa deeɓel leydi siɓɓo kiccol uur. On njii maayo, on njii barkeeje. Ayi, gawduule. To ɗum ɗo, en ciftoro ɗo yimre men gilli. To wino, mbimi koole gawduule camminki piindi fof tan yaada e waraango. En njii ɗum ɗo, ɗo jooni piindi nana. Sikki alaa ɗo jooni kala piindi saamdi tan yaadata koye waraango. Ɗum noon to wino mbimi piindi koole e gawduule camminki piindi fof tan yaada e waraango. Ɗum woni ɗo en yetta. Ko yettere Allah no feewi. Ɗo jooni so weeti subaka tan, en kettat toon to leydi Sénégal. Inchallah, Yalla newnu. So wonaa ɗum heɓanno image wuro ngo seeɗa.